1 million hino inne ka pular. Mi yii haray o mboɗo ɗo, mboɗo noon no woni vidéo. E annda hoore ma ko mannequin men international no woni Souley Diallo. Kanko e Aribo ko landi ɗon Aribo ni o ko honno 1 million innete ka pular. Aɗa Ay pular moƴƴa ka. Ay pular de la mon de. Kono 1 million innete pular. 1 million? 1 million. Bon, mi mantaki, mais quand même, j'ai une fois appris ça, kono mi mantaki. Ah oui. 1 million. Mi anda ko, putain, ça me... Non, mi nani, min mo hari mi anda, mais mi nani goɗɗo no wola e ka interview. Mi anda sikki ko ari an ko mo italien, si ko on, si ko on. Mais je, e pular. E pular. Mi nani goɗɗo no wola, kono mi yejjiti. Min waɗɗo mboɗo gooto vidéo gooto kam mi jaaboto ɗon. Annda hoore ma hara felsina jama on ɓeydodiren e muɗum ɓay haray ko ɗum ɗo nafata en ɗo, ko ɗum ɗo watta feere fii yo haala ka yo naamu ngun yaaru yeeso. Haray anndite ɗo ko adii ton to. Zéro no inne ka pular. Meere. Mo inni on zéro ko fus, ko goonga haray signification zéro on ko fus. Kono innde zéro ɓay haray ko ka limoore wonɗen ko meere innete. Haray zéro no inne meere. 10 no inne 10. 100 no inne 100. Haray 1000 no inne wuluure. Jooni noon si a yaari noon, a yaari noon, a limiri noon, a limiri noon, a yahay haa say ka hewta 1 million. O lanndi ko honno 1 million innete ka pular. 1 million hino inne ka pular dubunere. Dubunere wootere ɗum woni 1 million ka pular. Jooni noon woɓɓe ara lanndo ɗon ɓe inna noon, a, woɓɓe innay ujunere. Ujunere e dubunere ko piihun gootun kun. Ko fii honno minen non ko piihun gootun kun, on annday pular meɗen ngal, si ko wonɗo Mali on, maa si ko wonɗo Mauritanie on, maa si ko wonɗo Lagine on, no ɓe yewtirta non haray gokko gonto hino, honno, no français ɓe inta non hino sanji seeɗa. No yewtirte non accent on, ɗum no yawtu wona enen wuureɓe ka leyɗe annusarayankooɓe ga, e yi'ay wonɓe ka nord ɓe maa wonɓe ka sud ɓen ko honno ɓe yewtirta non. Jooni non mo inni on non dubunere, ɗum woni 1 million. Mo inni on kadi ujunere kadi, ɗum ɗon kadi woni 1 million ka limoore meɗen woni ka pular. Mi yiltito ɗo fii yo mi raɓɓin ɗin, mi fow falto. Mi wi'i on zéro innetaake fus. Zéro no inne meere. Ko non woni zéro ka limoore. 10 no inne 10. An ton non haray non limooje ɗen ko haa e jeenay haaɗi. Kala ko fawti yeeso ɗon, koko itta fawa ɓaawo ɗum. 10 no inne 10. 100 no inne 100. 1000 no inne wuluure. Haray non 1 million hino inne dubunere ko piihun gootum. Haray musidɓe, mi jarni on, mi weltini ko merno finsagol non ɗum ɗo e fii, e kumbodu hun daɓɓun ɗo. Fii anndingol jama on ko honno 1 million innete ka pular. Mi weltano kadi Aribo en kamɓe Souley en kadi golle ɓe woni waɗde ɗen kadi. Si en warnini ɗenngal ngal yara yeeso. Mo anndaa si lanndike, hino saati ka heɓi faltiiɗo ka ɓeydita mo e muɗum. Yo jam e kise woni e mooɗon. Remen tun Allah sankay. Yo Allah nawru yeeso. Pular e pulaagu. En e saa'i. Si Allah jaɓi.